Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. En jetti joomi men, nde rokki men cellal e hattan wawde en joɗade e kala saaha yewtidde e bandiraɓe men. Ɓenne kadi eɗen jettanaɓe jomiraɗo, tuma nde jomiraɗo rokkiɓe hattane yajende wawde hettade en e kala saaha. En jetti joomi men, tagɗo en, honni en hakkunde jeeri e waalo, laaltiɗo kammu mum, waɗi hen duule jaltinoje diƴƴe e kala saaha. Yettude Allah, keccol heewi, diƴƴe keewi, nguura nana gañe, alhamdulillah. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, jaltinde ne niɓɓere, addene lelawal mbele malu, maleɗen ngam nelal muɗum jomiraɗo nelli yettini ha timmi. En duwanima jinnaɓe men ɓe ngala lomto, en duwanima jinnaɓe men dariɓe e gurdameje men, en duwanima jinnaɓe men nde jomiraɗo hokkata ɓe balɗe juɗɗe, battane moƴƴe, ɓen yaltuɓe hen aduna, nde jomiraɗo nannata ɓe aljanna, ko alda e hasbore, bawɗo kala tinno e jinna mum, ganda a wawa dañde sehil goɗɗo, baba goɗɗo, nene goɗɗo, ha ɓuura jinnaɗo maɗa abadan, tinno e jinnaɗo ma no fewi, musidɗam tedduɗo. Mawnde 25 silto hitande 2020, yewtere men buuɗal yurmede. Musidɓe tedduɓe, en kettima yoga e musidɓe men jangguinoɓe Qur'anil Karim. Eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen ko saaha kewɗo farwede no fewi. Saabu diƴƴe ɗe kewi, kuɗol ɗi puɗi, ɓowɗi ɗi jibini, ɗi kewi, aɗina cawtina e kala bangeji beele fabiyon ŋaji. Eɗen gandi so ndungu ari, farwede ne heewi. Eɗen gandi uube ne keewi, puƴe ne keewi. Kono kadi beele leɗɗe e kala saaha sukaɓe mbawa safrade. Eɗen gandi so ndungu ari, kuɓeje kala coofaɗa, kotki sattat, nde tawno walde boowal mettat. Kono kadi beele yo beele ɓeɗo jangguinoɓe Qur'anil Karim daƴane koɗorɗe moƴƴe ɗo sukaɓe mbawi wonde. So ndungu ari, ñooko ñooko, ñonkoto ñonkoto heewi, eɗen gandi choléra kame paline keewi hewde ɗon. Holno mbatten gure men ha fof laaɓa, taw kadi ne siwlisi, rokkata en rafiji, rokkata en caɗele. Musidɓe tedduɓe, buuɗal yurmede wi en ko enen jibinta sukaɓe men, ko enen jibinta ɓen janggoɓe Qur'anil Karim, ko enen kadi jibinta ɓen jangguinoɓe Qur'anil Karim, ko enen parnortoɓe, ko enen beltortoɓe, ko enen mbiyata ɓe nduwoɗe, cakkite, balle amen. Kono kadi so tawi yonti wallude, ngare duttoɗen ballen ɓe. Mi haalani galleji sernaɓe mawɗi ɗi, galleji mawɗi ɗi. Alhamdulillah, wonko woni toon, e ɓen ne mbawani koye men no fotiri kala. Kalmi ko sukaɓe almuɓe tokosɓe hande, yarlitiɓe, jangguinoɓe Qur'anil Karim, tampuɓe, tampuɓe no fewi musidɓe tedduɓe. So tawi on ɗannima, on garti, jeehe jilloɗe e galleji mabɓe. Ma on taw sutura mawɗo, ma on taw ɓe goytotako on. Kono kadi sa jooɗima ɗon, ma yino joomum wuurdi. Nde tawno joomum jaggi fiyako mum kala, fawi koye Allah subhanahu wa taala. Totte sukaɓe yonɓe, wawa salade, sabu diine mum yamirani ɗum salade. ngam ɗoftade konngol Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, ɗo wi, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ɓuri fof e mon wona mahɗo o, wona otoji ɗi, wona galleji ɗi, wona building aji ɗi, wona jasinieruji ɗi, wona français o, wona anglais o, wona arabe o, wona mbaadi ndi, wona debbo, wona gorko. Ɓuri e mon tan ko ganduɗo haala Allah rutti andini goɗɗo. Nde tawno haala Allah ka ko ka tagi sallallahu alayhi wa sallam arde. Haala Allah ka ko ka jeyi sababu ha sallallahu alayhi wa sallam adda. Wa addira ko ha haala Allah ka jippo e makko. So haala Allah jippima e makko, o nani, o faami, o yettina message o. Kala julɗo ene waɗɗi nde yettinta message o, kala julɗo kadi ne waɗɗana e dow nde yettinte message o. Ɓen noon jooɗiɓe ene jettinan en message uji Allah subhanahu wa taala ɗi wanjuno e Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, taw kadi koye balal Jibril yahata ngara. On noon so tawi jooɗima hande ene yettina message uji ɗi sukaɓe men gila ɓe mbewani janggo, poɗɗen ko wallidde ɓe, poɗɗen ko yurnitade ɓe, pollen ko wallude ɓe, gila e kotki maɓɓe, gila e gonka maɓɓe, gila e ñamde maɓɓe, gila e safaruji maɓɓe. Wona en mbawa wondi ko alay sago ɓerɗe men ɗe jaɓa wadde. Sabu so tawi yimɓe maayi, eɗen ndendina jawɗele, eɗen mballa joomumen. Ɗon noon ɗo yimɓe ɓe nguuri ɗo, mballen ɓe. Mballen ɓe. Ko alay sago sukaaɓe almuɓe hannde yarlitiiɓe, njanngi, ngayni, mbaawa ɗannaade. Wona yimɓe fof mbaawi ɗannaade. Joomum janngi. Alhamdulillah, waawi Qur'aana, waawi kaɓorɗe kala jaadooje e Qur'aana, kala ken selli ɗum waawi. Wona jonde nde, won ko woni heen, joƴƴini ɗum heen. Ala, joƴƴini ɗum heen ko yidde e korsa ngam jannginde. Sabu aan a jibini sukaaɓe ma, a ronki wondude e sukaaɓe ma. Neɗɗo goɗɗo mo jibinaani sukaaɓe ma, a addi ene wondi heen, teen ne deeji heen, teen wullitta koma. Wullitta koma de. Meeɗa wiide ma ɓiye sellaani. Meeɗa wiide ma ɓiye ñaamaani. Meeɗa wiide ma ɓiye yaraani. Meeɗa wiide ma ɓiye holtaani. Meeɗa wiide ma ɓiye wayini. Kono joom suudu ma o mo jibidinɗa, sa ɗaldimo ɓiye kala lewru walla kala lebbi ɗiɗi, o noddete o wima ration gasi. Ɓiye sellaani nana tuuta. Ɓiye de hannde ne yoomi. Ɓiye de hannde ala paɗe. Ɓiye de hannde ala comci. Kono oya ceerno mo dokkuɗa ɓiye o, o meeɗa noddude mo wima ɓiye ne manka ɗum. Allahu akbar. Tene haaju ma e ala, ɓiye ne manka ɗum. Tene ɓiye gonɗo galle o, ko manka ko aɗa na waɗa, kono oya ƴeewata ko manka o, kono mo dokkuɗa o wullitta ko, kono oɗo joom suudu ma o nana wullitto jamma e ñalawma. Allah de haaldi koye haqqille. Allah subhanahu wa taala haaldi koye yimɓe intelligent en. Neɗɗo noon ne jogoo jawdi tawa wona intelligent. Neɗɗo ne jogoo jawdi tawa o finaani. Neɗɗo ne resa o finaani, omo jibina o finaani, o maha galle makko o finaani, o miijotaako. So wona yo wat, o watta. Woni yimɓe ne ngoodi, so wona wat, watta. Ma mbiya joom an wat. An ɓiye nan ɗo hen ne maaya, wat. Ɓiye nan to soodama paɗe, joom sooda paɗe. Ɓiye nan to ala comci, joom sooda comci. Ɓiye nan to ala defte, joom sooda defte. Ɓiye nan to hen na ala leeso, joom sooda. Ɓiye nan to neldu ɗum lacciri. Neɗɗo holko fatte a wiye o, ko wi a wiye noon. Ɓayde an saɗa ñaama, a fattaki ha mbiɗa ñaam. Saɗa holtina hoore ma, a fattaki ha mbiya holtin hoore ma. Saɗa yarna hoore ma, a fattaki ha mbiya yarnu hoore ma. Saɗa ɗanno, a fattaki ha mbiɗa ɗanno. Saɗa golla e société mo golla a wiyata a fatta ha mbiɗa. So lewru maayi a fattaki ha mbiɗa haalis maɗa. Ko an yahata cakka junngo walla njaha banque maɗa. Yewtuɗo. Alay sago noon, musidɓe tedduɓe, jurnitoɗen hakkunde men. Hande o, enen pap en ndewe duɗe. Eɗen nganndi ko woni e duɗe he. Eɗen nganndi muusalla o. Eɗen nganndi caɗeele ɗe. Eɗen nganndi tampere nde. Eɗen nganndi heege nge. Eɗen nganndi tuundi ndi. Eɗen nganndi ɗomka ka. Eɗen nganndi fakkeende nde, lambeende nde, ɓowɗi ɗi, pali ɗi, muusalla o, ɓuuɓe ɗe, ñawande ɗe, ɓorteje ɗe, eɗen gandi fof ɓortanɗe ɗe, eɗen gandi. Ala e men fof mo waɗani almudagal, eɗen gandi. Donc ɓayde eɗen gandi, musidɓe tedduɓe, hande dinguiri men WhatsApp ene yooɗi hande dinguiral fof tan, wooda ko waɗi wallita duɗe ɗe. Duɗal fof noon no fotiri walde. Daña fabion ŋaji, daña boîte de pharmacie. Oɗon gandi boîte de pharmacie daña ɗum. Boîte de pharmacie waɗe ɗon, waɗe leɗɗe, alcool e gueɗe goɗɗe. So suko gañima, safre ɗon. So suko dañi sanuji, verre, hokke leɗɗe yer yara. So suko dañi pawle, itte leɗɗe rokke, taw wona kadi ceernajo goram ne yeloyo. Hande a yiyat sernaɓe hewɓe hen ne gande cukalon kon. Koko ñoodo bini, nana leli cellani. Ɓe lelo e ɓale miruji, ɓe lelo e nder galleji, ɓe lelo e sara ɓale ɓakke, ɓe lelo e nder wuro. Nana tan gande koye mumen. Woni hen noon ngala moyen, a itti baaɗe a rokki ɗum, walla a itti ɓiye a totti ɗum, walla suka almudo nan ɗo tan janggi, nan ɗo tan e wuro mon, ene janngoya gitton sukaaɓe dokkon ɗum. Nawor sukaaɓe, sukaaɓe nguuroya njelaari. Ɗum waawi wonde suka. Moƴƴi ko kala lewru maaydu, onon ittuɓe sukaaɓe mon ɓe, ndendi noon huunde, ndendi noon huunde, neldon mo, o sooda kafe, o sooda mburu, o sooda caabune, o sooda leece, o sooda ɗum e ɗum e ɗum. O ƴeewa jogaade laaɓal sukaaɓe ɓe. O ƴeewa reende sukaaɓe laaɓal mum. Kono so on mbaɗaani ɗum, so on njehii Wuro Soogi, walla on njehii banngeeji goɗɗi, ma on taw sukaaɓe e gaarasuuji. Ma on taw ɓe e gaarasuuji. So a jooɗiima e gaarasi, a laari cukalel ngel, ngel ara ɗon 8 heures subaka, ngel iwata ɗon ko takkusaan. Ma on njii ɗum. En ken jannguɓe ɗum, ken yiiɓe ɗum. Kadi min mi rewi ɗon, mi rewi ɗon. Min mi ñalle gaarasuuji balɗe banndum. Yalaade tan mi rewi ɗon. Firti ko gooto e men kala yo jaɓ waɗde. So bamma waɗi, bammum goɗɗo waɗi, yummum goɗɗo waɗi, mawnum goɗɗo waɗi tan, sukaaɓe nattat waade ni. Sukaaɓe nattat waade ni. So tawi a itti sukaaɓe ma rokki oɗo hen almuudo janngoyɗo. Omo ari omo jannga e ngoɗo hen wuro, kanko hoore makko o ala njaatigi pocciiɗo. O haarani. Teni kadi hannde ko luwaas, maɓe luwa, nde ɓe jannga ko wayno woni gure. Ko wayno woni gure. Woni gure, alhamdulillah, yimɓe ko kaara e sireji moƴƴuɓe. So almuudo ari, rokke suudu. Adane booliyel muɗum, ene rottane hirande bottaari, ene horma. Sukaaɓe ne njelo, ne daña hen jam. Ɗum ko gure tokose, wona mawɗe mawɗe ɗe. Kono gure mawɗe ɗe hannde a luwat. A luwat suudu luwa bool. Aɗa jogii almuɓe, tene kadi almuɓe ne, ɗo luwɗa ɗo ko ɗo ɓe ngonata. Alay sago galle o yoɓe, alay sago courant yoɓe, alay sago ndiyam yoɓe, alay sago kadi sukaaɓe ñaama, alay sago ɓe njannga. Ndeke noon tardat, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon firti ko enen njuurnitto hol mbaylini ndi potten waɗde haa ɗum waylo. Holno mbatten waɗde haa ɗum yaada e jamaanu? Koye nder men ɗum yaltata. Yaltata koye am, yaltata koye ma an keɗiɗo mi o. Woto wi ɓayde ɓiye yahaani toon tan aan, naworaani baaɗe nan toon, ɓii mawni nan toon, ɓii miñi nan toon, ɓii gorgol ma nan toon, ɓii baam ma nan toon, ɓii yumma nan toon. Teeni so dañi o artat e ma. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, mballondiren e koye men mbele sukaaɓe ne ngarda. Ndeentoɗen gila en ɓureede, ndeentoɗen gila en daɗeede. Sabu hannde en njii sukaaɓe tokosɓe nana njannga jaŋde ne ciwlisi ne laaɓi. Ɓeen baamumen njoɓat. Sukaaɓe njanngine e laaɓal, njanngine e siwlisde, njanngine e Qur'aana ne yalta e kunuɗe laaɓɗe, juuɗe laaɓɗe, ɓalli laaɓɗe, koko yoɓa. Enen ne so en mbaɗi noon wonɓe to men to ɓe tan, yooɗat feewat te sukaaɓe nehe e mbaadi peewal. Tinnoɗen no moƴƴi, Allah subhanahu wa taala walla en. Gooto e men fof yo tinno. Tinnoɗen, ɗaccen nande haala tan mbiyen ko goonga, ngollen. Ngollen. Aɗa nayi wuro. Joom galle ma neldima 10000, itte hen 1000, njaha cooda comci nawana sukaaɓe almuɓe. Nawanɓe, hay so tawi a jiidani maɓɓe, hay so a anndaɓe, nawanɓe. Nawanɓe comci, nawanɓe leece, nawaneɓe catallaji, nawaneɓe fabion ŋaji, nawaneɓe darabuji, nawaneɓe mbajjuji, nawaneɓe. Onon kodde maɓɓe leeɗe, nawaneɓe. Mbason ñingdeɓe, oɗon ñingaɓe. Ko on ngel cukalel am ngel fakki, ngel tunwi, ngel ɗo kay. Ay, hokkuma paɗe, o ala paɗe, sodam paɗe. A yi suka almudo ne yaha ala paɗe. Aɗa jel ɗum, aɗa tooñi ɗum. hoore mum ne ɓori, ne furɗi, waɗi uuɓe, aɗa jala ɗum, aɗa tooña ɗum, soodan ɗum, nawmo dispensaire. Ganda oɗo kam ceerno makko ala haydara. Tinnoɗen, mballodiren, goppen jalde koye men, goppen jalkidde koye men. Onon ne rewɓe wonɓe e galleji ɓe, goppe rufnude cukalon kon kurjuraji. Hande en jii sukaɓe gila hanki ni ha hande, sukaɓe almuɓe hewɓe, so darima e demuɗe mon galleji ne jeelo tan, nanguirɗon ko bamɗi, nanguirɗon ɗumen ko wona yimɓe. Ar remanam nde ɗo lowre, mi rokkuma 20, ar joranam ɗo, mi rokkuma bojjoyi, ar rufanam oɗo hen no kurjuru, kurjuru ne seddi ha ma e wawa. Yahani duybi duybina ngam yidde bujjoyi ɗi, yahani duybi duybina ngam yidde buɗɗiɗi ɗi, yahani duybi duybina ngam yidde yo fandu heew, gawri na wana ceerno muɗum. Ndentoɗen ɗum. No nangirɗa ɓiye nan ɗon jooɗi, a wiyani ɓiye yo ar rufonoye ma kurjuru o, woto wi noon ɓiye janu yo ar rufanma kurjuru. Saɗa wawi tan sakkomo, rokkumo, sa wawa accumo yaaha. Saɗa wawi tekke ɓiye ɗe moftuɗa ɗon ɗe, ittu hen, dokkamo hen o ɓorno, sa wawa accu o yaaha. Saɗa wawi sakkomo, sa wawa woto sakkomo ko ufi, woto sakkomo ko boni, woto hunmo, woto ufnamo, woto yennumo, woto wimo haydara. Tinnoɗen, mballen sukaɓe men ɓe, mballen koye men, enen kala gonen e jaam. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓatake wasiya e nder men. Musidɓe tedduɓe, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketkimalaki jaam, yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Lebe Ahmada ni, dulare nyoni, e fere goma, muloti ene nyemba ya duma. Ya Rabbi am yoromo Ahmada, ya ya fo alebe Ahmada. Amin. Dulare nyoni, e fere goma, muloti ene nyemba ya duma. Alhamdulillah mi yetti, o Mustafa. Jam newre kala rafine sellina. Dulare nyoni e fere goma. Muloti ene nyemba ya duma. Alhamdulillah mi yetti, Mustafa. Jam newre kala rafine sellina. Dulare nyoni e fere goma. Muloti ene nyemba ya duma. Dulare nyoni e fere goma. Nabi. Muloti ene nyemba ya duma. Sallallahu alayhi wa sallam. On jaram.